dewgal mbaɗa welagal dewgal belɗe min beltima belɗe min beltima belɗe min beltima mbaɗa welagal dewgal belɗe min beltima belɗe min beltima Arselli sukaɓe mbaɗɗa tampere alhamdulillah ina faama won wino ko wawa ar mi anda noon c'est ko maw ar ne ko maw ar hande mi yangi bani gorko ko ɗum o wiima mi yangi bani gorko aranade omo heewi probléme uji de kamna kaɗo o naama yiɗa tuuro dadamo tuuro nden maw ar tuuro dadanamo ko jikkuma ko waɗa nana ɗugo tan nana ñaago tan e jeynaba kadi ɗugo tan nana ñaago makko tan moƴƴani debbo desa yo jooɗe suuru mum tawi ɗum fof noon kam waɗata tan janggeji indeji amona jiiro hono mo ma fof no faama kam no wonay ma noon kadi wayi hewde faaro koni jeynaba neɗɗo yo haal ko woni haaji mum min ko gandumi mo ko tan kalami neɗɗo yo haal ko woni haaji mum min haali faama ko ni ran goruɗen to jaaɗen namde man fen cak ko oni ko ñande do yange bandi gol kadi ko sehilam jeeyi min kay min kadi dare min noon o addinimi cakka ka o wi ko kanko tafi ɗum sehilam jeeyi o wi kam ko or ko ɗo suudi ko kalten ɗo o wi ko faresi o soodi cakka ka daro wi kam ko or jeeyani darmi cakka mbimi kaɗon way yodini ala o luɓi million ara way soodi wata nanta million sehilam on gorko makko ko sehi bayɗo o tapantomo o jeeyi sinno kam ko kalis mayɗo kam omo wawi noon ɗum ɗo kanŋe walla or moƴƴo o wawa soodde so woni or moƴƴo tan faama jeeyani o luuɓi min kay guiɗe ɗen mi famini ɗum onon kam hande ɗo ko kalten ɗo haala janan ko on kalta ko mon ko gore mo fon jogui ko foti haalde ɗum kam ɗum ko faama jaaren tuuri fof komin haali koye faama komin haali koye faama fof ko gon ala so tawi ko gon goppe haw jooɗo kalno an kam komin somin haali tan an mbiya wona noon joni yalti ala joni yalti haalde wona an ka joni min gona juuɗe wona pour wonde juuɗe onon ko ni eɓe tagi ɗum go yaltara hay daro anda en tagune minen noon komi yaltuɓena fawko tan Ayo. Assalamualaikum. Nu mbaɗɗa? mi siyanima Celli. machallah Ana tampere. a selli Ramata. Machallah oɗon nde woɗi de ni mbaɗi ɗon wona andi ni garda ɗum tu ay waɗi machallah bisimilla fama to jottomi no jooɗe leydi he oɗon ne yawne kam sesto jooɗi mbaɗa jotno wone tappi oɗon nde mbaɗa ɓonni o maka mbaɗa ummi yañi madino mbaɗa yodde yonti minen nde min ɗum umminani min ɗo bisimilla neɗɗo mo kam anan fi kam jooɗe ɗon o ko mbiñaɗa moƴƴo kalmum o kam ko o ko mbiñam moƴƴo ko kalmi fof hoɗum woni ko waɗata ɗum yo oɗon noon gore ni tan sawa machallah hande wuccimani ɗo ɓuri godde ayi hono cakka min ɗa tafi fares ayi ka takka cakka tafmi france pire o wi ko pire annen neɗɗo kadi wona ko andi fo haala ala gonga ma min tawi mi ayi kaal mi mbimi tan tan o holli kam ñande cakka ka o wi ko fares o tafi ɗum capanɗe jeegom min kelde 3500 € périmi hen ala handi ka ɓuri ɗum de ayi debbo jonta yangi ngue de préparani noon sawa wonani celli kam ɗo tuuro ay turo men ɗo ande panno guirwani on mbaɗani tiray sew min cuwaɗon heddiɓe garani taw joni ɓe gara joni ɓe gara eyo machallah machallah a yottama so an sukaɓe aɓe cinta ko mawɗo no galleji alhamdulillah ɗon ɗo tan kewa boneji min ɗo
ko men mbaɗo mata minen mata foti ma sawa mi wayri yida ay mboɗo ngam ko tour ha tour tan hay goto noddata salminta watta haydar aya fama tan ko haajuji ɗi e yangarta fof kono kadi alay sago kadi jandiral ngal e téléphone aji ɗi kadi ko hen jeeya wiide tan ko ma tour tan ha tour ne yimɓe jiidir joni hankkadi hay téléphone aji jokkata en dam liggiyaji ɗi ko liggiyaji ene donko ko hen donko darde sa wulima ɗo faade sukaɓe galle ligge o sa dari kadi arti kadi anane kay ndefu anane e fewnude galle oro faynone muusi ha ma jonde lijeren ko addunomen ko min gonmi koye yaade mi lumdinande no fewi bisimilla garda franka dari tan jeeyi kanko non bonnude waktan kanko gonata yimɓe to jooɗi no jewno ɗo tan gonga makko ko gacci suka makko galle ala modal ayi mo ala cukalel galle kay sukaɓe galle worɓaɓe fof so addi ɗum ko waɗi yettima waɗi ko addi ɗum ko gayni hay goto wattaɗo 30 minutes ɓuuri famde kono noon no wonna wona touro ɓolo addi moɗo an kam kewɗo haala ƴeew damal ngal kam uddaka machallah sa yiɗi tan koota ɓeɗe wonko ɓe gonno e dow kanko mine makko tan mine makko ko ni neni tan ala probléme guddamal ngal nanni sa yiɗi maɗa won kalat ko wi alko jokki en nam tan ramar kam gandi kam ala minen kam minen jewta ramar kam haalat tan ko haala Allah mbaɗa andi kadi wonko mon mo gonno ɗo e dow mum tan a ramar ala men kam ɓe ñoota goto e onon kay mo arani fof ko min gonno ɗon est ce que wona yam gonno ɗon ni onon mo arani fof ko kam daɗi e joni sara mon tan daɗi an joni ko taka ena muƴo koye onon tuuro e mi anda on noon min woni mo suwano arde tan onon daɗi tan ko jooɗiɗo sara moɗon an jeenat kam ni tan goruɗon to birtiɗon koye wiyre minen de gonga tan min kalat somi yiyema ko fewani ɗum kalat kono so jiiɗeɗo ko fewani a noddat ɗum banggue mbajoɗa ɗum wona joɗade e hakkude tour Allah jewtide e hono ma e kaari ko ni way ko ni way neɗɗo sa yiya bande ko fewani ɗum koyɗema ha galle walla gacca ha gasi ha tour yimɓe foof ne jooɗi aɗa haala an kala moɗo tan jooɗi eɗen ɗiɗi fof keken goto ko kaaloron ko kaaloron haala omin kalema ko nde ne waɗi fayi neɗɗo so ari tour hokko onon dañi tan ko tan harani dañi tan ko joni sara wona ko amna joni ha fam ko jaade yangi banu gorko gasi on kaɗani ɗon fam ko jaade yangi banu gorko tan mbaɗani ɗon kaɗata ɗon fam mamon kone ma ko ganduɗa ka yiɗa ko inne ala min mbaɗandi heydara anda e kono mbaɗa andi tan oɗon to joɗɗon fof ko haala janaka sabu somi joɗɗima e wonko haala ala onon ɗiɗo kam on dañi probléme legal ngal fof ne andi waɗan ko andude on tan oɗon mi andi on kala mo arani koye mum gonɗon kono ñandene kadi jaɗen ɗo tour galle sala en de ko ni kadi mbaɗɗon gonɗon wiide sal makko fewani gonɗon wiide kanko joom galle makko ñanko ɓe mbaddat ɗum ko wondi wona taw onon hay bone mon nan mofti bone galle bone mon heɓata joom galle yoɓnoɓe fewnin galleji min mbaɗiran min ga hay waɗa ramar min fan ɗate piyam tour mi yaha lawlam min mi alata haala saabu comme jaho mariage haaluji jooɗi piyam nen sawram nen yiɗi lawla mon nani an ko jikkoma mi salmini on ni kadi a joɗani eyi komi jaho komin nawoɓe jombaji min mi alata hande haaluji mabɓe ni ɓe ko haalata sa yiran fof caggal ma lamdama payal lamdama mi salmini on on jarama tinno ɗon e koye mon on nani Allah ko moƴƴo kala mo jiiɗon no wayno fewani nodde ko mason haalde caggal ala ni kam debure mabɓe ay mo tara way ma kanko ay won kay fannon hawa yaha ala ankas ala komin haala ala komin haala anka seytan min ɗo min tati min ɗo minen kaala so fama ari min salminimo min juurimo min jaajima gasi kay aka neɗɗo seytan anka neɗɗo bone mi jaɓi comme seytan a gayni haala ay neɗɗo wonon ɗimɓe fof kaldami wonon ɗimɓe fof hay sinno noon on goni mawɓe on goni yummiraɓe hattani haalande bon ko neɗɗo ko kalko kalɗa caggal muɗum ka ñooɗo sa tawi a yiye bande ko fewani noddu ɗum walla jaɓɓa koyɗe ma jaa ha galle mumen kalna ɗum kono onon ko ni tan mbaɗon ñanden noon no jaaɗum tour gonnon tan koye haalde gonɗon wiide oɗo
sal mabbe ko ni way sal mabbe ala dum hon ko wondi mon hen o fof ne jogi wala feran kongol ma minen mi gayna han o ko nafi minen min jeyi ha no adi de hay ko andak min no andi min kaldi mo on no andi de onon ciofni dum min bi yo wala wati jodi tangal mon jodi so jodi wonti so jodi tangal mon ko temede nyamorodo hande jodi gon ko andi